on calminama yeeɓiyankoɓe piindi média ha tengta yewtere men wiyetede paamen pamminen en calmini yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe wonɓe guubaji ɗi wonɓe nder wonɓe caggal leydi mo kala ɗo woni salminama salminago nede salminago teddugal to kaɓirte ko Djiby Dieng won toon wonde Fati Ndiaye montata ko Ali Fall eɗen gonde musidɗo men ɓi men Mohamed Ndim ngam etade ko faama ko heɓinda hewde famɗude wona jogade gandal ko coftal anni hakkude amen e moon min ɓuwani noon jogade gandal etade jewtiden fijo ko fijjiɓe kalden pamodiren hen ɗum noon paamen pamminen ndim a salminama hande noon Abbas woni koye lawol faade Fouta Baba Ba salmitama en calmini dendagal yeɓoyankoɓe piindi média e kuuɓal kamɓe kala to ɓe goni no ɓe goniri en calminiɓe en juuri mabɓe en calmini bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko kayne gowi yadude men to banggue digital to kamɓene gadda miijoji mabɓe e jiyanɗe mabɓe e jewte batteɗe ɗe ɗum ɗon kadi eɗen jonni ɗum no fewi no fewi en calminiɓe en juuri mabɓe kamɓe foof en calmini diaspora o mawɗo Abou a jarama ko adi fof en neldi duwaw bandiraɓe men Matam naɓe e bandiraɓe men Jama naɓe e Guédé naɓe e bandiraɓe men Mboyo eɗen gandi togara men Abou Thiam radio Matam fanɗu yanke ko fate mago fanɗu yanke ko fate jewte guila toon to Saint-Louis ha arti Matam duttiɗo e jomum e tumande ummi Daka ina arta utte jomum e lawol wirnoyama toon to ñokaƴe e neldi duwaw towa foof yo Allah yimomo ya foma harnamo aljanna o maayi komo tawi gamal e juuɗe makko gawal ngam haɓanade pulagu gawal ngam haɓanade koyete ko pinal ɓuuɓol suwanimo nangue jagganimo kanko Abou Thiam Jama naɓe Mboyo naɓe e kamɓe foof e diwan o foof e neldiɓe duwaw yo Allah yimomo ya foma harnamo aljanna o wina ko to ñokaji ko wona ɗum ko kodde nene Abouba kañumne ko Daka ummi noon waɗi koyte ko accident hawrela dial o wirnama to Matam to yo Allah yurmomo ya foma harnamo aljanna kanko e maaɓe julɓe kanko ne banggue mo henno toon to leydi Gambie to guila Banjul en se Kounda Latir Kounda Diba Kounda en Bakaw en kala ɗo ayawo wonno o felli kure makko o darima darde makko o yolni o moƴƴini ko ɗo Allah hanni yo Allah yurmomo ya foma harnamo aljanna en neldi duwaw faade e ɓesgo Matam naɓe foof kono kadi ɓesgo Gambie naɓe kala ha tengti e seydi men Mamadou Belal Ba wadde ewnago ñanden to galle makko to silkeji mbaɗaɗi toon ɗi fulɓe Gambie fof kadi neldama hen duwaw eɗen gusta jignaɗo men jignaɗo muɗum Hamme Amadou Ly jignaɗo mum Mamal Ly e dendagal bandiraɓe Mboyanaɓe e dendagal ɓesgu Madina Gounass ɗo e Guédiawaye mbiyetenoɗo Mokhtar Ly walla Grand Ly Mokhtar Haby walla mbiya ha joni Abdoul Defa o urtima e joomi ko o wirnama ɗo Bamoulo Pikine ɗo ko mawɗo moƴƴo mawɗo tedduɗo wonno jaatike bandiraɓe foof ɗon yimɓe pottanno jamma e ñalawma subaka e kikiɗe en donima Mamal Ly en donima Hamme Ly yooɓe jettin duwaw faade ɓesgu Mboyo foof jignaɗo jaaɗo gonnoɗo jaatike mabɓe o yo Allah yurmi ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna so ɗum yawti Baba garten e toɓɓe yewtere meɗen Bama cawdiɗo noon mi yiyani ɗum hande Alaji Abou Ndiaye Abou mi salmini Alaji Abou Ndiaye Madina Gounass en calmini lewlal communication Alaji Abou Gaye Alaji Abou Gaye e aɗa andi joni noon mbaɗandi o nandimi koye baɗo yata wona opération tabaski woni andi ñande no are men ɗo ko 15 heures joni noon mboɗo sikki tan yata wona e opération tabaski aɗa andi ni noon so heedinomo hewno wonde sehil Ayde Mbodj moderne yato mi nani hikka ko surtata toon omo jogui toon jawɗi noon kala jiɗɗo jawɗi der heɓani Ayde Mbodj yo jokkude Alaji Abou Gaye ma en kal Baba ko adi foof cow leydi ndi ina heewi ina mawni kono waɗi ko cuɓiɗen hen caggal nde kuule L29 L30 woni L29 L50 nawa suudu saɗiji wota yawtina tawi ko lande Pastef ɓuuri joga dolo yawtini coow o heewi won senandiɓe wiɓe jaadani hen Ceerno Alassane Sall wino yoɓe ndendu
ɓe jaa cour constitutionnel ɓe mbiya ɓe jaadani hen goomu takku wallu e gargol Aissata Tall Sall woodi no jaaboyi kono jiɗɗen wi tan mata koɓe pelliti wasde yaade nawde toon ngal ɗon kuulal ko wona ɗum ko ma en gartu e Diomaye président meeting mo Mbour mo ganduɗa koko eɓɓa ko meeting baɗɗo doole ko meeting baɗɗo fayida ko ɗamina hen e ko huula hen ko wona ɗum ko caggal jaltugol Farba Ngom o mbawi foti wadde tourné e diwan meɗen tourné Farba Ngom to diwan men to no fuɗɗori eɗen gandi a haalino ñanden mbiɗa hay sa yeehi to galle makko to araɓe tan ɓe ma wonko pamɗa ko wona e sañede walla ko cikkuɗa ina foti wadde waylo waylo to banggue dawrugol e joni joni o caggal salminago ko saabi takku wallu jaɓani yaade cour constitutionnel ko saabi ceerno Alassane Sall noddiɓe ɓe garani hol yandema hen eyyi Morabou no mbiɗa ni en gandi ne ɓuri ɗum feññinde kam groupe parlementaire takku wallu Sénégal ardi ɗum ko Aissata Tall Sall nde ɓe bennini on projet de loi wonande nde o vota à l'Assemblée nationale heddi ko o yaha président de la République waɗa ɗum ko wiyete ko conseil constitutionnel président waɗa ɗum promulgué ewa o duhama ɗo noon no fewi so Allah on mo ganduɗa ko projet de loi wonande tawi fati koye L29 et L30 tawi yimɓeɓe kadi kolliti ne wayno ɗum waɗi visé tan ko mo ganduɗa ko Ousmane Sonko beele nattinede e wona koɓe mbiyata ko waɗa éligible wawde yaade élection ji hayso tawi Bamba Cissé ministre de l'intérieur yi ko wonande Ousmane Sonko nana fichier ji e ko way noon kono foy waat noon kam yimɓe ɗe gandi won projet ji ɗi o ganduɗa rewi ɗo haw yeehi rabat d'arrêt e ko way noon te on mo ganduɗa ko projet de loi L29 won ko haali e ko way noon e L30 o coowo waɗi coowo noon waɗiri sa yi divergence waɗi ko yimɓe fof ene gandi ko wayni to banggue code électoral so tawi ene nawe à l'assemblée haade yaade assemblée nationale ɓen ɓe ganduɗa ko acteur politique en kañumen e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni joguiɓe laamu leydi ndi ha ɓuuri tengtude on ɓe ganduɗa ko ministre de l'intérieur nonno kañumen e jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ko kay pewjat woni kala ko fatuno e juɓɓudi sumgoji ɗi e ko way noon ko kamɓe kewi ɗum ardade e société civile o kono ngol ɗo en jii projet de loi o waɗi caɗele ɗe ko en jii ko yimɓe pintan jii député ji Pastef kañumen bindi projet de loi mumen mbaɗi annoncé wonande mbaɗi ɗum déposé to bureau de l'Assemblée nationale noon no règlement intérieur yamiri ewa projet o nagganama ñalawma wonde eɓe gota ɗum noon addi koɓe mbiyata ko frustration wonande filñitere hakkude acteur politique en parce que yimɓe ne gandi ko wayni so tawi ena waɗa hewno ko yimɓeɓe ɓe jooɗo wonande acteur politique en par ce que ko wayni ɗum waɗi saaha foof yimɓe ne kaala histoire uji ɗi ganduɗa ko ɓennuɗi sa ƴeewi ko wayno 92 93 on code électoral mo mbiyata code consensuel mo Kéba Mbaye eɗen gandi rewi ɗo ko wona ɗum ko ha e laamu Abdou Diouf guilay ticket présidentiel en ɗum rewi ɗo en ha e laamu Macky Sall 2016 o waɗi ko yiyete ko dialogue 2021 nde réélection makko nde o yeehi laamu nde o yeehi deuxiéme tour ɓe Sénégal tottimo confiance o wonti lamɗo leydi o dañi deuxiéme makko mandat o waɗino ko yiyete ko dialogue hakkude makko e acteur politique en ɓe kalatno ɗon koto banggue wonande statut du chef de l'opposition e ko fatuno e to banggue wonande ƴewtade ko mbiyata ko parrainage e ko way noon wawde ƴew ɗum donc ɗum ɗo ko ɗum ɗo joofi ko acteur politique en kono ɓeɗo ndeɓe gaari en jii kamɓe mbaɗ projet de loi mabɓe tan ko wayno Ismaïla Wane en e omo ganduɗa ko kay woni président mabɓe groupe parlementaire e woɗɓe ɓe ganduɗa ko député ji Pastef ko kamɓe nawi projet o te projet o en jii acteur en ɓe duhi hen wonande wonani hewno wade ko wayni code électoral mbaɗa joofi ko acteur politique en so tawi ene waɗa ana moƴƴi yimɓe jewtita ha consensus waɗa so nandiral waɗi on saaha noon ɗum nawe toon to assemblée nationale société civile o kadi en jii duhi hen wadde divergence waɗi kono ko ɓuri ko kadi hawnade walla hawnade ko mawɗo leydi o e hoore mum e jaltal mum
nde joddi e jayndeyankoɓe to galle lamorgo yi ko kañum hoore mum dañi hen ko bettere Sibou kamɓe ne waɗi ɗo ɓe liggotono ɓe ligginoma e projet ji mbaɗi ni wawde ƴewtade koɓe mbiyata ko to banggue wonande parti ji politique ɗi koɓe mbiyata ko to banggue wonande wadde fijole wonande élection ji local législative e ko way noon e goɗɗum e ƴewtade ni to banggue wonande ittude ko wayno CENI en e ko way noon ha e tawi juɓɓude élection ji ɗi ne ummo tan tawi ko wona ministre de l' intérieur si eɗen gandi ministre de l' intérieur ene ɓatti gouvernement tawi eɓe ƴeewa dal hol entité wawata gerde élection ji ɗi tawi ene wona kam élection ji ɗi ganduɗa ko baɗɗi indépendant e ko way noon kono fo e wa noon kanko président o holliti ko bettere woni mo Sibou won projet mo ɓe bindanno te woɓe ganduɗa ko kañumen nanni projet de loi o ene jeeyano e ɓen ɓe ganduɗa ko ɓeeno gollotuno ɗumen wadde o dañi hen ko bettere wadde ɗum saabi yimɓe ne gandi fissure o waɗi divergence o waɗi donc ɓe nawi ɗum à l' assemblée nationale eɗen gandi eɓe jogui majorité mécanique kamɓe ɓe jogui ko 130 député kala koɓe nawi toon to banggue loi ɗum kam ene haasi koko ɓennata ewa joni noon alay saago recours ne wawi wadde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni opposant en e ko mbayi noon kañumen jaaha toon to conseil constitutionnel beele wawde wadde toon défendre projet o wawde momtude ɗum e ko way noon fo e wa noon ɓe mbaɗi annoncé ɓe mbi wonde ɓe kayti ɓe mbaɗi renoncé wonande on recours ɗum ne kadi ko ɗum stratégie politique woni holɗum ko ɗum firtata stratégie politique wonande ko wayno Aissata Tall Sall ko kañum waɗi annoncé baade ko kañum woni présidente groupe parlementaire mo Takku Wallu ko kamɓe mbaɗno annoncé maɓe jaaha recours beele wawde ha joni nanguitade projet o wawde momtude ɗum ɓe dutti ɓe mbaɗi communiqué ɓe mbi wonde ɓe goppi aɗa andi ɗon ko politique mawɗo Bababou sibi ko politique yimɓe fof ene gandi Bassirou Diomaye hande kañum hoore mum jooɗi yi oɗo projet nde o nani ɗum nawama to assemblée o dañi hen ko bettere Sibou wona ɗum woni ko gollodirno mabɓe won projet ji kewɗi ɗi ɓe gollodirno e mabɓe ko ɗum fonno yaade to assemblée joni mataw ɓe jamfima ɓe nanni oɗo projet woodi koɓe kuyti hen tan te ɗum ɗon wonata tan ko ɓuural Ousmane Sonko yimɓe ne gandi hande caɗele gonɗe hakkude mabɓe kanko Bassirou Diomaye e Pastef en walla député ji gonɗi toon to assemblée nationale wadde renoncé kamɓe Takku Wallu ɓe mbi wadde ɓe kayti koɓe jogorno ko nawde à l' assemblée nationale firti woni ɓodde wulde e juuɗe Bassirou Diomaye joni kanko o yadani oɗo projet wona ɗum wonno yidde mabɓe ɓe jamfimomo te yimɓe fof ene gandi to banggue wona projet mo ganduɗa e ley rewani lawol to banggue wona ni adorono waɗede to banggue e leydi men Sénégal sa ƴeewi to banggue histoire joni noon kamɓe ɓe gaccidimo e hoore makko ɗo ko kanko ƴettata responsabilité makko si ɓe mbiyata ko heewi to banggue combat ji o waɗata ko ɓe mbiyata ko des combats par procuration o rew walla des guerres interposées mo ƴeew ɗo o rewi mbaɗanamo nden haare o haɓay Ousmane Pastef e ko way noon joni noon ko kanko ƴettata responsabilité makko ame si bo eɗen gandi projet o kanko mo jogui yahat to bureau makko o waɗa ɗum promulgué walla so welama kadi on wawi nawtude ɗum toon to assemblée nationale une seconde rélecture o yoɓi ɗum bon ɗum ne kadi lawol ne hokkima ɗum en kaali ko wayno article 71 72 73 74 foof ne haali hen ɗonne kadi omo wawi wawde wadde feere omo jogui ɗo o rewata musi ɗi ganduɗa ha o wawa samminde projet o wasa ɓennude kono fo e wade noon ɗo kam ma yimɓe gandu beele o ƴetta responsabilité makko o momta projet de loi o wasa wadde ɗum promulgué walla o nawta ɗum à l' assemblée nationale te ɗum ne jogui délai ɗo haɗata so yeehi ha ari ɗon waɗa expiré walla waɗa ɗum promulgué ɗum kam wonata ko haare hakkude makko e ɓen ɓe ganduɗa ko Pastef en ko ɗum saabi Aissata Tall Sall en kañumen ko politicien ji ene gandi to banggue semaji politique ɗum tagi gaccidima e hoore makko ɗo noon yimɓeɓe ne ƴeewa hakkude makko e ɓen ɓe ganduɗa ko Pastef en mais jimɗo no waɗi woni yande woni nder hen jooɗade goppa yimɓe waɓe kaɓanoma ha hande gasa peccuɗa e teddugal mabɓe walla koɓe dañi beele ɓuranani neɗɗo o haɓanade hoore mum ɗon ɗo jogui doole ɓuuri accideɓe koye mabɓe joni so tawi président o ƴettani responsabilité wadde ɗum so kuulal ngal yawti ko gartam woni hen walla ko holko ɗum woni eyyi to banggue so kuulal ngal yawti yimɓe foof ene jaadi e leydi wonde démocratie
neɗɗo fof ene so tawi aɗa timmini charte uji ɗi aɗa wawi so tawi bon a timmini wonko ganduɗa ɗum ɗo ko laamu men gérat wonko ganduɗa ko joguiɓe kala ko fatuno e juɓɓude élection sumgoji e ko way noon wonko ganduɗa ko caisse de dépôt et de consignation kañumen gérat ɗum to banggue yaade élection ji yimɓeɓe ne jaadi neɗɗo fof so tawi a timmini ko charte uji ɗi aɗa foti yaade élection ji sibu ko ɗum woni démocratie hay so tawi ne waɗi kadi des mécanismes ɗi ganduɗa ko wayno parrainage uji e ko way noon wawde sedde ɓen ɓe ganduɗa wasa parti kewɗi ko mbiyata ko inflation des partis tan wona garɗo foof kadi ene yaaha kono noon sibo gueɗe politique tan wawde samminde neɗɗo yaade sumgoji e ko way noon yimɓe foof kam ko ɓuuri ko hewde e ɓesguji ɗi walla Sénégal naaɓe jaadani hen ɗum ko gonga kono noon ɗo enjeu gonɗo hen o ko hakkude makko e Ousmane Sonko yimɓe fof ne gandi ɗo umma ɗo e hande hakkude mabɓe ɗo ɓe jettudi ɗo hande sa ƴeewi mbiyatan sa ƴeewi fonno wonde ko opposition e laamu kono hande sa ƴeewi opposition tan ko hakkude Bassirou Diomaye e wa Pastef en Ousmane Sonko e yimɓe mum ɗo noon enjeu ko so tawi Ousmane Sonko hankadi waɗi éligible ene yaaha sumgoji ewa ko musata ko koye makko tan musata kanko Bassirou Diomaye e yimɓe makko ko ɗum noon saabi ɓen ɓe ganduɗa ko Aissata Tall Sall en goppidimo hen no mbiruɗa ni hade teddungal wodde conseil constitutionnel waɗa ɗum annulé yewonde ko ko Bassirou Diomaye rewi caggal e ko way noon ɗum saabi ɓe gaccidimo e hoore makko ɓe ƴeewa kanko ne to banggue ko waɗata ko subir to banggue perspective uji makko to banggue politique e ko way noon men garoy hen ɓe gaccidamo e hoore makko yimɓe ƴeewa hol décision o ƴettata hen ko ɗum woni mataw décision maître Aissata Tall Sall kañum e yaade mum hay so tawi sa ƴeewi ko wayno non inscrit en walla yoga e ko wayno Ceerno Alassane Sall en non junno merde non inscrit ɓen bindaki hay gomo goto ɓen bindaki kono noon consensus waɗino kono sa ƴeewi joni ko wayno takko wallu kañum e Anta Babacar Ngom en kamɓe fof mbaɗno initié baɗono omo ganduɗa ko kay woni mi jiti député o mi moti inde nde ɓeɗo foof kam ko Anta Babacar Ngom ene jeeya e wawɓe adduɗo ɓeɓe député Fall jiiɗa wiide Tapsir Thioye eɗen gandi kankone omo jeeya e ɓe ganduɗa ko Anta Babacar Ngom waɗi feere haaɓe kamɓe foof ɓe ndendi ɓe mbaɗi pour wadde recours o aywa nde décision yalti wonde ɓe kayti yaade waɓe no Ceerno Alassane Sall en e wonɓe Pape Djibril Fall en kañumen mbi ko ma kañumen ene continue kono noon aɗan gandi kadi ɗon enjeu gonɗo ɗo no ko alay sago daña koɓe mbiyata ko 10e e nder assemblée nationale o beele mbawa wadde recours alay sago kam minimum daña 17 député beele mbawa wadde recours toon to conseil constitutionnel ɗo wona ko kulhul ɓe joguino wasde dañde ɗum woni ko sabinoto caggal ɗum woni haala ka beele kamɓe hande ɓen ɓe ganduɗa ko yiiɓe kañumen goppani haare nde ke beele mbawi rendinde ko abbi kam e 17 député beele ɓe mbawa wadde recours o ko ɗon kadi mbaɗandi woni caɗele sibu hande so tawi kamɓe takko wallu Sénégal e gardegol Aissata Tall Sall kamɓe foof ɓe nangi tan recours o ɓe mbaɗi ɗum renoncé wonande ɓe kayti yaade toon to conseil constitutionnel o haɓɓi yimɓe mabɓe ɓe kamɓe foof ɓe ndenti ɓe goni ɓodde wotere ɓe caltima ɗum ɓeeto mi sikkani sen mbawi rentude haaɓe jaaha wadde recours o firta tan kam ko hande oɗo saaha hunde nde dal nana e tabal kanko Bassirou Diomaye ko kanko ƴewata hen noon ko jogori wadde so tawi kay conseil constitutionnel ƴettani hen ko yete ko décision namla cekkital tan jewten ndeɗo toɓɓere saaha o nana yaaha so tawi ɓe bindaki hay nokku goto nde non inscrit député non inscrit en jeeyaɓe lundiɓe so tawi ɓe mbawa hande ɓe gona ɓodde wotere ɓe dawa ɓe kaɓano koye mabɓe hunde koma goɗɗo haɓanoɓe beele cikkuɗa hande so tawi yeehi ha tollnimo nokku no kemi wiide ni ko accide Pastef hoore muɗum Pastef mo Diomaye coalition Diomaye non e Pastef e Pastef Ousmane Sonko kañen kaɓata ha joni ko saabi ɓe peeñnani hoore mabɓe wota koye mbandi koye mabɓe taw ko kamɓe keɓani koye mabɓe taw ɓe joytaki haɓe mballe eyyi bon wonko yimɓe mbiyata
député an ka représentant wonande peuple o ko ɓesguji ɗi lomtoyɗa toon donc sa yi ko wayni a fota ƴewde coloration politique a fota ƴewde intérêt ma a fota ƴewde intérêt oɗo e oɗo poɗɗa ƴewde ko foti wonde ko intérêt peuple o mbaɗa ko way noon kono yimɓe ne gandi politique wasata wadde hen surtout e oɗo contexte mo ganduɗa ko garɗo oɗo projet de loi hayto banggue ɓen ɓe ganduɗa ni ko 130 député ɓe Pastef won hen ɓe ganduɗa goti contre e projet de loi o ha yoga e yimɓe Pastef ene mbiye ɓeɗo député ji ɓe ganduɗa ko ɗiɗo wodɓe ɓe ganduɗa abstenir ala waɗɓe contre ko hoole mabɓe donc eɓeɗen ƴeewa hay nder mabɓe wonɓe ganduɗa peut être ñaagi hono fof waɗ noon kam majorité écrasante taw ko kamɓe jogui heddi maintenant ko heddi ko noon weɓanta kam kamɓe ɓe ganduɗa ko non inscrit en yiide yoɓe dentin ko foti e 1/10 to banggue wonande wawde rendinde sappo walla sappo e jeeɗiɗo to banggue député ji beele ɓe mbaɗa recours mabɓe caggal nde ɓe ga calti wawata wonde hayso tawi ko hunde fonnode wonde beele wona intérêt leydi Sénégal fof tawi kadi jomumen dewi koye règlement intérieur mo assemblée nationale walla ni ko ɗum ɗo woni ko ganduɗa ko ɗum foti wonde darde député kono noon alay saago koɓe mbiyata ko ɓila beña to banggue politique kam narade hen tan kadi ɗo ko ɓodde wulde nde ɓe beddi e juuɗe Bassirou Diomaye Diakhar Faye mawɗo Abou so ɓuuɓi ñaama acca ɓe jaama ndeɗo toɓɓere en jetti bandiraɓe ɓe ganduɗa ene ndewi nde no feewi ceerno Alassane Ndiaye to dowlaji denduɗi Amérique jeeya ko ndulumaji Abou Gamo si Wourossogui ɓe nodden ɗo joni joni wondude Alex Bokou mo Thilogne Wullum Sarr mo walla nana walla e foftere mum Sidel Dia nana marda eɗen nelda do waw ha joni ɓesgu Moukhtar Ali Sy yo Allah yima ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna baba gartane toɓɓere meɗen ɗimmere ɗiɗo bawɗi ko bawɗi kuule bawɗi ɓedde doole muɗum to banggue région mo Thiès e département mo Mbour no Caroline Faye mbanno Demba Diop mbaɗatno Thiès ko région politique mawɗo Allah waɗi département mo Mbour famɗani hen Diomaye ko toon jeeya bawɗen kakki holno jiiruɗa ngal ɗon dental e gartam jogoɗɗam wonde hen e koyte ko haɗide jogonde wonde hen eyyi ko gueɗe politique tan gueɗe politique en perspective des élections locales janvier 2027 en ganda noon par ce que ha joni ɓe kalani hey beele koɓe maɓe ndeɗo mbaɗa respecté date o walla koɓe dirtinoɓe ha joni kam ala koɓe kaali hen kono fo wa noon sa ƴeewi to banggue prétexte mabɓe ɓe mbi ko ƴewde wadde duuɓi ɗiɗi bilan Bassirou Diomaye gila ari jogui taltali laamu ngu ko waɗi ko golli ko e ko fuɗɗi wadde ko to banggue wonande gila laami yimɓe fof ene gandi kam ko woni ko caggal ko politique ɗon ɗo ganduɗa hande hakkude makko e Pastef no wayni eɗen gandi sorti makko gadano wonko haalno hen mais sorti makko oɗo battidiɗo o ɓuuri tigui tigui yimɓeɓe kam mbawi janggude wonande hande oɗo saaha gasi ha laaɓi hankadi guerre nan hakkude mabɓe e Pastef sibo haali to banggue historique wonande tarihi Pastef no sosda kanko jeeya koye ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen hande e wayno inni Pastef ha mbaɗi hen ko ha Pastef heeɓi ɗo haale guilay statut ji ɗi guilay ko waɗanno hen ko jeeya koye ɓe ganduɗa hande ko kañumen tigui jibini Pastef kanko omo jogui hen gueɗal timmugal en ji guilay début nde Ousmane Sonko yalti haali yiide wonande leydi ndi ala autorité so tawi noon kanko Bassirou Diomaye o wawa gerde leydi ndi no foti no yiɗiri ni yo tottumo gera eɗen gandi guila nden probléme o fuɗɗima guila nden ko wayno Abdourahmane Diouf ko wayno omo ganduɗa ko maître Tine ko wayno omo ganduɗa ko Serigne Gueye Diop en Aminata Touré en guila nden kamɓe ɓe daari wawde wadde galvaniser ƴewde yimɓe wadde ko yiyete ko coalition Diomaye président hande coalition Diomaye président o darima eɓene mbaɗa mobilisé ɓe mbino wonde ni ɓe keeɓino rendinde ko abbi e temedde tato eko fawi maire e gartugol Aminata Touré mo ganduɗa kañum waɗata coordonné coalition Diomaye président fo e wade noon kam oɗo eɗen mbawi wiide ko ɗum campagne déguisé tan ko yiide wonande ko duuɓi ɗiɗi ko kanko Bassirou Diomaye o ari e leydi ndi wadde ƴewde ko fuɗɗi ko wadde eko way noon min nanguirmi ɗum tan ko ɗum ƴewdade
to bange to sumgo politique sibo NG hande wodi lowte godde ne ganduda duggitima ngare makko sa jeewi joni wayno 13 fay kanyum NG fati e coalition Diomaye président nde halaka heewi o wi ko ala dum do ko élection ji local ko ton o yaadata e commune makko joyin heno yaadata e o mo ganda coalition Diomaye président kono hadani ha joni kanko koy APR dia kono ƴeewa sa ƴeewi to bange politique sa ƴeewi tan a liiri gueɗe ɗe a tawat wona haydara ko ƴewtino to bange politique holno ɓe mbaɗirta haɓe daña so tawi ɓe mbaɗat jubalé kay élection ji local et législative ɗi fo e waɗ noon ko ƴewde caggal nde ɓe dañi NIMS ko kewi ko to assemblée nationale ko ɓuri ko hewde ko liste Pastef ɓe jaano majorité gonnono ko yimɓe Pastef ko ɗum addiniɓe caɗele janggo e jaam so tawi caɗele goɗɗi hakkunde makko e Ousmane Sonko ha hande waɗi démissionné e ko way noon à l'Assemblée nationale sa renaki ma ɗum teppu no fewi to banggue golle makko sibo kala ko ari toon ɓenne mbawi kaldi ɗum laamu makko ene wawi bonde so wona kay o liɓa kadi Assemblée nationale o so liɓi Assemblée nationale so ɓe jaaha élection ji législative alay sago kadi o wawa dañde ko yiyete ko majorité beele laamu makko wawa ɗiggude kala ko keewal député ji beele o wawa gollade projet ji makko walla luwaji ɗiɗi so tan gari à l'Assemblée nationale mbawa ɓennude ko wayno ɗum noon ne kadi sirani simɓe yimɓe fof ne gandi Pastef ha joni ne wuuri te ene waɗa mobiliser yimɓe mum nanɗo ene mbaɗa kala ko fatuno e gueɗe mumen te vraiment ha joni sukaɓe e lene tottiɓe ko yiyete ko confiance eɗen mbawi tan ko ɗum essayage to banggue wonande politique sibu en jiino ko ƴewdo tan ƴewdo beele eɓe mbawi dañi yimɓeɓe ko wiyete ko ɓeeto sibu aɗa andi wona ngol ɗo fuɗɗi wona ngol fuɗɗi ciftorende ɓe mbaɗata ɗo inauguré statut Ladior mo Mbour eɗen gandi koɓe mbaɗi ko mobilisé koɓe jaltini hen ko to banggue ngaalu e ko mbaɗi hen ko mobilisé e on statut mo ganduɗa tan ko waɗa hen to banggue ngaalu yarani noon ha yimɓeɓe kolli hen mettere mumen e ko way noon ha joni eɓe mbiya so tawi eɓe mbaɗa comptabilisé bilan mabɓe e ley mata ko ɗum tan ɓe puɗɗi wadde kono sa ƴeewi koɓe gaddi ko to banggue yimɓe e ko way noon mobilisation moɓe mbaɗi o a famat politique nana less on politique kadi ko ɗum kadi jokki ha ñalawma hande moɓe mbaɗata toon to stade meeting to Caroline Faye mo Mbour wona haydara ko ƴewde wadde des tests ƴewde beele janggo e jaam so tawi ɓe jaaha élection ji local maɓe dañi yimɓe walla ala sibo eɗen gandi eɓenen jaaha e leydi ndi foof ƴewde yimɓe ko ɓooyani ko joɗiniɗo ɓe toon to Podor coalition Diomaye président arino ɗo min mbadde mum yewtere wadde koye on mobilisation ɓe goni wona haydara sibo gandi kanko Diomaye kankone Ousmane Sonko o yalti haali o wi wonande kankone mo yaltu o waɗa duuɓi makko ɗiɗi ko toon to primature ko fuɗɗi ko wadde e ko way noon kankone waɗa ɓeeto makko wadde a famat tan malheureusement ɓe jejjiti ko fatuno e caɗele ɓesguji ɗi probléme socio économique o probléme en ji inflation gonɗo probléme hande à la pompe toon to carburant saɗa sooda essence gasoil caɗele gonɗo hen nde guura ɓesguji ɗi e ko way noon ɓe jejjiti ɗum hande o saaha ɓe goni koye 2027 noɓe kebloniri ɗum a jarama baba ɗo ko yiyande saabu tras fay ko haali ko wonɓe jaadani hen won yaaduɓe hen o wi kanko e APR o jaa ha joni APR naɓe wiyaɓe kala tellugal président Macky Sall hokkino mo kala gueɗe koɗo ɓe natti yidemo ɓe natti nandemo o wi wona ni politique waɗirte ñande fof e hebde galle parti nawɗe mitigaji na haɓɓa radioji ko nandi hen kanko wi ko ɗum woni yiyande makko babaɓo o ala e gonga woni ala e gonga pulaar yiyata so jubbol lamminima nde pinɗa fof ya jeere moma hen nebam APR ittimo université nawimo cogère nawimo ha o waɗi ministre ha o yeehi FONGIP ha hande o mona toon to Assemblée nationale kalden ko mais politique parti politique andira no foti parti ji politique ngoni e leydi Sénégal temedde tati ko way noon hande no foti parti ji nanta wonani hay tati kanko jafata o wi kanko muusimo hen ko wona opposant ji ɗi sendiɓe ñeetamo ko wonɓe APR ɓe ñeetamo mbiyamo ko jiɗɗo yaade ina beddoma gaawe e mais holko waɗi ɗum waɗata ɗum ko Mimi kanko 13 Faye engagement mo joguino volonté mo joguino e APR o mataw ustu ɗum sibo politique
parti politique ko animation parti politique wawde wadde galvaniser yimɓe ma saha fof oɗon mbaɗa animation ji oɗon mbaɗa ɗum ɗo ko ɗum wawata ƴiƴam kesam ne ara sukaɓe ne lowte ene mbaɗa mais yimɓe fof ceedima duuɓi nani walla gila kam APR ruti opposition omo ɓuri wadde faible to banggue hakkude makko e APR e ko way noon yimɓe jiiɗum kono ha haɗani ha joni o woni koye mandat makko to walla ni mbiyen ele caɗele ɗe fuɗɗima gila toon to assemblée nationale nde mbatte installé ne yawi yoɓe ƴeew hol gono 8e présidente vice présidente walla vice président ha yimɓe ne mbiya ko toon probléme aji ɗi fuɗɗi fo e wade noon kanko horo ƴeew ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen mbattamo attaque yo ƴeew teddungal hakkude makko e Macky Sall. politique ko ma telle haale ne wawi taw ɗum ko yiyande makko ko darogol way noon a jarama gartene toɓe men sakkitere sa woɗɗoyi Farba Ngom yalti no famɗimo yahani toon galleji ɗi jahama yimɓe jeehi toon ɓe jeehi jamma ɓe pilmama ɓe pilmaka tourné makko ɗe holno jirɗa ɗum beele ko tourné Farba ina yettoya bandiraɓe e sehilaɓe tan ko ɗum walla tourné ɗe ko Farba ha joni koye APR woni ko yaade samminoyde e ñiglude tarde gonnoɗe dewnuji ɗi e ko nandi hen walla ala a wino collaboration politique manam won cokki gone waɗede holko jiiɗa hen eyyi ko adi ko fof ko yiide hanki mataw yogay yimɓe piini woodi yaaɓe toon minen hanki min jeehino minen salminoydemo noon no on jettiri salminaɗum lomtoyade galle o mine Salimata Dia wondude Diary Ndiaye min jeehino toon no téléji ɗi fof kadi mbaɗat en tawno en tawi toon kadi téléji goɗɗi garɗa ko délégation ji mumen arɓe salminde ɗum kanko Farba Ngom teddungal makko kadi e leñol ngol teddungal makko e média ji ɗi onno kanko ne heewi kala nde omo waɗe tourné ji ko way noon omo wattori média ji fulɓe ɗi o kañumen ne keɓa gueɗal mumen ha timma o fawi wan noon kadi yimɓe makko ko jokkodiraɓe sibu mboɗo sikki en mbaɗin ɗo émission en jokkodirino e badno Ablaye Ndiaye mo ganduɗa kañum jogui communication makko e ko way noon eywa ha hande mo kaleten o guila Farba yalti balɗe 10 walla 11 hande galle makko sa ƴeewi gila subaka ɓe mbima 7 heures ha 4 heures du matin yimɓe nan toon min mboɗo haalda hanki e neɗɗo makko ɓattiɗomo musidɗam ni El Hadj Ndiaye ene jeeya toon to Diourbol kañum ne jeeya koye sukaɓe makko yi waɗande no heccanki mum ni ɓe tini Farba ɗani ko 9 heures puisque yiiɗa kala garɗo ara ha ɗon hoota tawi yanimo ne waɗi saaha mo ganduɗa e ɗin e ñalawmaji ɓe no ɗi o ɗani ko 11 heures wadde a famat yimɓeɓe noɓe mbiyata ndi kamɓe nguɗo laamu so tawi ɓe cohirnomo peut être ko wawde helde koyɗe makko to banggue politique hande ɓe dokkimo notoriété mo ganduɗa o alano ɗum sibo hande sa ƴeewi no mbimi ni ala neɗɗo kam to banggue politicien mo mi yiyan toon wona to banggue politicien o wona to banggue citoyen ji lamdaɗi wona to banggue hayni wonɓe société civile jayndiyankoɓe kala hen kala hen mo miijiɗa hande ari to banggue galle Farba Ngom kono noon opposant ji ɓe ganduɗa hande jiyama to banggue gari toon salmindemo e muñidemo e ko way noon eywa hande eɗen gandi ko hande ɗo e ɓoyde seeɗa ko hande woni jaɓɓugal makko toon to Agnam en jii kam dillo fuɗɗima sibu sa ƴeewi e réseaux sociaux sa ƴeewi Fouta no dillirta ni ha ɗo en a tawat ko ɗum jaɓɓungal populaire wonata ko accueil populaire mo ganduɗa ko baɗɗo chaleureux fewde e Farba Ngom hande ɓe dokki Farba doole ni ɗe ngalano eywa hande kadi ma won koɓe mbiyata ko hollidde wadde renouveler fidélité Foutankoɓe walla e partisan ji makko hakkude makko e Farba Ngom ɗum ɗon kam ene jeeya hen mais également no mbimi ni sibu kalne galɗa galle Farba ma taw toon ɓen ɓe ganduɗa ko des politiciens e ko way noon a tawat janggo e jaam so tawi ummitere nde waɗi heɓanade élection ji local walla présidentiel ma yi lowte ɗe ganduɗa ɗum ɗo jibina ko e ballal caggal nde Farba yalti ɓeyne kañumen ne garti APR ɗum kam ɓoyata min jii ɗum joni min eko miijimi eko jiimi ko ɗum ɗon ɗum waɗat joni mawɗa Abou tolno lotto ene mbiya
Farba no ɓatti Amadou Ba ɓatti Amadou Ba woɓɓe mbi ala woni koye nder APR tan mo wonno holliyandema janggo avenir Farba to banggue politique beele koye APR mo wonno tan o hetto o yaade hen walla janggo aɗa sikki goɗɗo mo wona APR no wawi ƴamdomo yaade e makko walla janggo beele nguɗo laamu sohlatamo laamu nguɗo Pastef beele sohlatamo yani o jaɓa walla salode mbi beele sohlatamo par ce que ko politique politique yiɗi ko gandu yiɗi ko galo yiɗi ko lamɗo yiɗi ko joomi yimɓe ko namdal yiyandema e makko aɗa andi kam Farba waɗino e moment goto bon wona des révélations kono eɗen gandi kam waɗino saaha nde o woni toon to kaso wonko hannomo yaltude sibu wonde o fonno yaltude o yi kanko teddugal makko ndimagu makko hokkanimo yaltidde bracelet électronique wonande jawo e koyngal yaltude ɗum kaso ɗum o heddi toon ari ha e saaha mawɓe hellifaɓe jeehi jiidi e won hen bon ko wayno premier ministre ay ko way noon kolito wonande minen min jogahi dossier o mo ganduɗa ko Farba Ngom hande ko woɗɓe jokti dossier Farba Ngom proposition ji mbaɗama beele garta ya men min dokkuma liberté min dokkuma wadde a famat ɗum ɗon yaadi e salari ha hande Allah laɓɓinimo no fewi to banggue kala koɓe dewruno e makko ɗum ɗon itama weddama o yaltidi e ndimagu makko min kam mboɗo gonɗini Farba Ngom wona neɗɗo mo ganduɗa hande ko gacco APR so tawi hande a waɗat ɓetto to banggue APR Farba ne jogui hen walari mawdi omo jeeya ɓe ganduɗa ko hande ko kañumen tambi gurdam APR mboɗo miiji noon janggo so tawi Allah hokki par ce que ko jiyata ko politique ko ɗum des perspectives tan Macky Sall so tawi o heeɓi ko yiyete ko ONI so tawi o heeɓi ONI min mboɗo yakori Amadou Ba en Cheikh Oumar Anne en ɓeɗo maɓe gartu e nder parti o maɓe ƴeew jahanɗoɓe candidat mo ganduɗa kañumen yahantaɓe mboɗo miiji ni banno Amadou Ba beele ruttatako ɓe gardino ɗum ɓe balla ɗum walla kam ma won moɓe cupti beele yaaha to banggue wonande sumgoji ɗi par ce que hande horo mbasen majjude hande élection ji Sénégal alay saago mbaɗon tan couplage wonande ko alliance tan wawata mo hokkude gañon kono hande hay parti goto yahata wadda e ɓeɗo face gaño ɗumen hande ko alliance tan gara mi ara o adda parti mum o adda mouvement o adda yimɓe mum yimɓe jaada élection locale min mboɗo ɗamini hande APR kamɓe Amadou Ba en woɗɓe Ali Ngouille Ndiaye en mbaɗino ɗo ɗum ɗoji mumen kañumen e woɗɓe kamɓe foof maɓe gartu e parti o no famille libérale yiyanno ni Ali Ngouille Ndiaye aɗa jottima APR mboɗo jottori ko saabi aɗa jotti hen sibu ha joni eɓe aɗa tawa yidde ndeɓe jogui fewde e Macky Sall e kadi kamɓe fof ɓe gona majjodirɓe mais Ali Linguére guila e mairie o ha e goɗɗum est ce que ala banggue goɗɗo mo yaari El Malick ko endam ko bayɗiraɓe endam beele ɗum no holli so tawi neɗɗo APR ƴetti o watana ɗum aɗa andi ɗum to banggue local bon yimɓe ne kalano Ali ne ɓuuri ɓaɗade El Malick e ko way noon kono en jii kadi jalte makko ɗeɗo sa ƴeewi a tawat Ali Ngouille Ndiaye parani yadude Pastef et surtout nden sa yi peut être o hokkino seeɗa confiance ko wayno El Malick e ko way noon nden fisir waɗani hakkude Diomaye e Ousmane Sonko hay so tawi koɓe endam nden oɗo fisir waɗani kono hande en jii fisir baɗɗo goto mabɓe fof waɗini ko ɗum waɗi min mboɗo yakori kamɓe fof koɓe artoɓe Ali Ngouille Ndiaye en Samba Ndioben Ka en yalli Cheikh Oumar Anne en Amadou Ba en kamɓe fof min mboɗo yakori maɓe dentoy ɓe mbaɗa alliance goto hay so tawi ɓe ƴeewat hol candidat waɗantaɓe présenté beele waddude face e ɓeɗo ena mawɗa boum ɗum kam min ko hunde nde jottorimi baba jafoɗa so tawi hande o Sonko e Diomaye certi El Malick wondi koye Sonko koye muɗum wondi Ali beele ne wawi finde ñalawma goto wasa wallodirde muɗum tawte APR mais APR nde Macky Sall waɗi désigné candidat mum wonande ko Amadou Ba mais ko nden Ali Ngouille Ndiaye en kañumen ne mbi ko candidat haali ko laaɓi e o hewani muɗum o yi e mbi ko candidat ji Mame Mbaye Niang en kañumen dutti caggal malgré hakkude mum e Macky Sall joni noon namɗon jafoɗa so tawi Macky Sall yeehi loni jooɗima suɓima Amadou Ba ha joni
beele cikkuɗa ma ali goyo caggal muɗum e namdal gongal so makki suɓima neɗɗo goɗɗo e parti he mo yaadane faaba yiyande beele cikkuɗa faabane hedde walla beele faaba yaltata ala so tawi Allah waɗi Macky Sall ƴetti yawtination ji Allah hokkumo o suɓima goɗɗo kam suɓoto lomto ngolo mi sikanso mo suɓo hol cuɓoto ala kamɓe fof mbawi joɗade kamɓe fof maɓe jooɗo sibu koɓe wawde wadde évité ko ɓennuno ko sibu eɗen gandi candidature Amadou Ba wonano unanime wonano yimɓe fof jaadani hen ko ɗum addi pusgu ngu hewɓe jaltino hayso tawi no woodi no artuɓe kono hewɓe hen jalti nanodel wodata wiyede ko ndim tan yimɓe pombe e poɓɓa ɗum wota mais maɓe ƴeew maɓe jooɗo maɓe jooɗo ɓe ƴeewa holmoɓe poti sikkude oɗo omo jogui confiance kamɓe fof aɗa andi kadi candidature il faut wona neɗɗo mo ganduɗa ko bawɗo rendinde kamɓe fof taw jomum ene jogde yimɓe de bon relation ne ganduɗa ne wawi sibu kadi hollon cikkuɗa e mabɓe poɗɗo wonde ɗum sa wirama ande ya suuɓa e mabɓe mo Macky Sall foti addude rendina kamɓe pop ɓe gonta gotum walla 90% ɓe gonta gotum homo cikkuɗa e mabɓe eyyi aɗa andi wonɗo jeeren Bababou ƴewde contexte wonande yimɓeɓe contexte gonaɗo o hande caɗele ɗe gonɗen ɗe probléme mo gonɗen probléme économie ha joni banque mondial FMI caɗele ɗe guureten ɗe ha joni yimɓe ne kala ni Amadou Ba wona neɗɗo goɗɗuɗo Pastef o noddanoma ko ɓoyani ko to galle lamoro gay ko way noon eɓene mbaɗamo Pastef nguɗo laamu o eɓene mbaɗamo proposé mboɗo mi ara beele o ɓatti ko Diomaye Sonko ɓe mbaɗam proposé wonde premier ministre beele o itta yimɓe e oɗo kata guuraɗo joni noon à un moment donné beele enen leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi acteur politique en kamɓe fof ɓe mbawa ƴewde intérêt ɓe manam ɓe mbaɗa yeeso ɓe gardina ko yiyete ko intérêt Sénégal ɓuural leydi ndi so tawi eɓe gandi ɓuural leydi ndi ko oɗo totte ɗum enen fof mbawen rendinde doole men mbawen rendinde ɓerɗe men gardinen mawɗo Abou Diob arduɗo en leydi ndi beele ɗum ɗo fota wonde sibo hande en kaali sa ƴeewi ɗo e Dakar to banggue yoga en e local uji ko wayno Djidde Thiaroye Kawen e ko way noon candidat goto wawa yaade ɗon ɗo waɗani alliance ko nonne kadi hande présidentiel kala jiɗɗo wonde laamu leydi alay saago a yaha tenoya yimɓe beele garon gonon ɓodde wotere mbawon huccodirde e wonɓe ɗo ɓe ɗum ala kulli haalin wona wadde beele potani ardinde intérêt Sénégal ɓe mbaɗa ɗum yeeso ɓe ƴeewa candidat mo ɓe ganduɗa oɗo omo jogui relation ji ɗi janggo so ƴetti laamu omo jogui relation ji omo jogui ñeñal e karallagal wawde addoyde partenaire uji financier et technique addoyde tawi ɗum ene yolta Sénégal e caɗele ɗe gonɗen ɗe mboɗo sikki ɗum ɗon e mbawi ɗum ardinde soɓe gartini ɗum ɗon soɓe cuuɓima goto boɓe cikki o ne wawi wonde ene timmi ɗum mboɗo sikki caɗele mbatta ɗum ko yiyande mo waɗani politique kono mboɗo politique goto fof ne jogui kalde mum wiyata ko kañum ɓuuri doole baba yewtande gassi gonnen koye waynade mi arta namdal tan seeɗa nane a haali coalition Diomaye wi dañi temedde naggam wonɗo dañi mairie ko nandi hen mais cikkuɗa mairie men hande aɗa yanana beele à 100% ko kamɓe jeeyi yimɓeɓe ɓe laamiɓe saabu nafoje mabɓe teddule foddeji mabɓe jinmi wiide ko woni me uji yetteɓe jeeya walla si ñande pilande gummi gumen gara keeɓe Dakar jooɗi goppi adjoint mbaɗo mo janggani tani probléme guese probléme leyɗele eko nandi hen beele mairie ɗi so neɗɗo fayi men hande sikki ne wawi gagnade Sénégal ina amno beele hakkude mairie ɗe yimɓeɓe ina tiiɗi ko mairie ɗi jeeyi yimɓeɓe ha joni eyyi ɗon ko majjere walla ko jumre mawde sibu local sa yi aɗa waɗa ɗum conjugué e ko fatuno e présidentiel ko ɗum ko caɗele sibo haali joni rupture de confiance gonɗo hakkude o e population o e maire uji ɗi haali joni neɗɗo waɗete maire juuɗo duuɓi ɗiɗi duuɓi tati walla artirta ɗum ɗon e commune o tan ko so tawi jomumen ne jogui conseil municipal walla wadde vote de budget mairie e ko way noon ko nden artata so paari ko adjoint mum secrétaire municipal ko kañumen gonata ɗon ne golla ko foti ko gollede jomumen a yiyata ɗon ɗumen donc ɗum ɗon ne heewi hande ɗo jiyeten ɗum e nokkuji men ɗi ɗum ɗon ne kadi ko caɗele kono fo e wade noon kam sikkude wonande somin dañi maire uji ɗi mamin dañ base o mboɗo sikki ɗum ɗon ko ɗum majjere mawde mboɗo sikki ni kamɓe ɓe ganduɗa ko président Bassirou Diomaye o foti ɓe poti janggude hen windande e toon to Tambacounda min kawri toon sibu nde ɓe gari nde Tambacounda eɓe mbaɗa tourné mabɓe économique
ɓe mbi wonande min mbaɗi ɗo inauguré mboɗo tesko mboɗo siftoro ɓe ngari ha ko wayno tonto combine mbo nette bulu ene ko way noon woodi ko ɓe mbi ɓe mbaɗi toon inauguré ɗum ɗon ko gila e laamu Macky Sall waɗa inauguré woodi he seeɗa ko ɓe mbaɗi hen ñambas ɓe kuɓɓi ɗum ya ko kamɓe mbaɗi kono fof e waade noon maire commune mo Tambacounda mo ganduɗa ko Sidiki Kaba joƴƴinno ɗum waɗi ralli e arte e mabɓe nde Bassirou Diomaye ari e Tambacounda o nde ɓe ngari nde a tawan ɗon hay yimɓe te pourtant kalisaji jaltinama mobilisation waɗama e ko way noon kono yimɓe garani donc firti ko yimɓe wona maire o mona e base o tan komo jogui yimɓe on wawi fodde ɗumen kamɓe ɓe pesat yimɓeɓe ɓe ƴeewa golle yimɓeɓe maire o golle mum balle mum beele wonko waɗi e ko way noon ɗon so tawi kanko o ƴeewino ɗon tan to maire de la commune mo Tambacounda mboɗo sikki ma won confiance mabɓe walla poids moɓe dokkani kamɓe maire uji ɗi sibo hande les populations sénégalaises eɓe na pina par rapport e ko way noon mawɗo Abou a jarama gasi ha laaɓi so haqqille miijota ko feɗɗitta so neɗɗo yonata ko honata ko suɓotoɓe ñamoɓe lahal julde jiilete ko guila sumgo ala guila lahal julde ala faya koye sumgoji yo laddu deƴe faya koye meeting aji yo laddu nannodel pamodel konngol ma cagtol gasi ala eyyi mawɗo Abou ko salminde jinnaɗo men ni e omo ganduɗa ko Amadou Alaji Kebe jeeya ko baroɓe Jakel ko kawiraɗo e Alaji Vieye Dia o wi ko kanko noon yewtere men ko alay saago tan Abou Gaye yo ar Abou Gaye dal ko kañum tan o yiiɗi yo Abou Gaye arta imo Abou Gaye arta Abou Gaye wi kono naate opération jawɗi ɗum ne Abou Gaye sen haala ɓe mbiyata ko hay yoɓe gaccu Abou Gaye yo kañum yo woppe tan kañum yo naayo ɗum noon kanko Amadou Alaji Kebe en calminimo ko jinnaɗo e Alaji Vieye Dia en calminimo en juurimomo kono en calmini musidɗo men ye Hamma Sarr toon to mo ganduɗa ko Darto walla toon to ganduɗa ko Darto Abdallah en calminimo toon to Hollande walla Belgique en calminimo kankone ko musidɗo men baɗɗo fayida no feewi jeeɓo no feewi kadi dewintode jewte men ɗe en calminimo en juurimomo talata paaɗo so hawre welede Allah a jarama en calmini Amadou Thiam mo Abdallah wondude Hafiz Bal e seydi men Abou Bal mo ganduɗa ko musidɗo tedduɗo no feewi Oumar Baraka Bal en Abdallah Darto kala calminama yewte noon paminen ko Mouhamed Jim kuccinoɗen caméra o ko Djiby Dieng e Fall Ndiaye ko ɗo ka ten ha lawol ngol so lawlam ɗo jaaɓi